Kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar. Musidɓe tedduɓe tenkoɓe Jawol Sar on calminama hande ko altine capantati lewru mars hitandu ñadide nogasi jeegom yonti meftere men kabaruji jaten hen koye dendi men Amadou Touré. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar e guiɗirɗon kabaruji international tungnade télévision biyeteɗo BFM TV mo France ko hanki ɓe kolli wonde kamɓe Iran naɓe ɓe berlima missilaji ko famɗi fof jeegom to wuuro wiyetego Beersheva woɗɗani no fewi Iran siftinɗon ɗon ko Israël e Iran kañumen jogdaki frontiére uji. BFM TV porteji mum kal mbi wonde kamɓe Iran ɓe toɓɓi ko usine goto chimique walla usine peeno leɗɗe pharmaceutique to ngoɗon wuuro. tungnade hande noɓe mbi wonde ko kamɓe dadiɓe walla hohoɓe laamu Israël oɗo sadio joni ɓe kadi kala ne civil en e journaliste uji walla bawɗo wonde fof yettade ɗiɗon nokkuji ɓe mbi kadi koɓe mbajima yimɓe hoɗɓe e ɗiɗon nokkuji goto fof yo uddu e suudu muɗum kadi woto huɓɓu climatiseur kadi yo uddu palantaji mum tum wawi wonde hawnaki sibabude oɗo usine ko fenata ko produit ji chimique ma wawa wadde caɗele fewi ko fate caalal Iran eɓene continue fellude nokkuji ɗi ganduɗa usine aji ne goni ɗum ɗo fof ko yoptate e wiide mabɓe kamɓe Iran sibabude Israël e kamɓe États-Unis ɓe continue bombude kamɓene nokkuji ɗi ganduɗa tako usine aji mabɓe kamɓe Iran. tungnade hande journaliste uji BFM TV mbi wonde sibabude kamɓe américain je kamɓe Israël naɓe gueɗe ɗe ɓe jogui pour défendre koye mabɓe surtout yen yiide ɗiɗo missilaji ne gaara samminde ɗum ɗeɗon dole gustima no fewi saabu missilaji ɗi neltanno guila adan ko missilaji waɗata ko hakkende temedde ɗum noon won hen cammine won hen mbasa samminete ɗum waɗi oɗo sadio joni ɓe kutirima kaɓirɗe kewɗe kaɓirɗe kadi ko ballannoɓe rende kala ko fati weeyo oto yettade ɗum to Israël. tugnata hande BFM TV mbi wonde oɗo sadio joni wayno ko Iran nene continue kañum hoore mum yoptade kadi nene continue hollude kayusaji wonde kene jogui dole neldude missilaji surtout ɗiɗo missilaji kadi ɓurɗi wonde sophistiqué ha kene jetto e nokkuji ɗi andaka no foti bonandeji goni hen andaka so tawi on maawi hen kono noon BFM TV holli anki curki gonki toon ki ko curki kulbini sibabude bombardement ji ɗiɗo missilaji gummiɗi toon to Iran. Ɓurjumen international guitarɗen habar jaltude joni hono laamu Espagne e nder konngol Sanchez premier ministre mon leydi Espagne catégorie mum mbi wonde koɓe jaadani e yamirde avion ngaji américain ji yo ndew espace mabɓe sibabude ɗiɗo avion ngaji guerre mo jarata hakkude Israël e États-Unis e Iran e wiide mabɓe illa so tawi avion ngaji ɗi jogui caɗele technique ɗum noon ko urgence ene mbawi juurade e leydi Espagne kono noon ko jiida e ɗum ɗon ala fof avion mabɓe jamiri yo rewe espace mabɓe ni yo juure e aéroport uji mabɓe kamɓe espagnol ɓe kaali ɗum noon e wayno premier ministre Espagne Sanchez o ali o guerre gonɗo hakkude kamɓe Israël e États-Unis ene wayno oɗo ko guerre illégal kadi ko guerre mo ganduɗa ko erreur mo ganduɗa hon muɗum wawa miijede ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump weltaki hen guila nden o haalino kadi o wi wonde ko tawde Espagne koko sali yamirdeɓe yoɓe kutoro espace muɗum kanko hoore makko mamo nattin jokkodiral gonno ngal ɗon hakkude Espagne e États-Unis ko fate e jeeygo ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio ɓe ciftini hande kadi ene wayno oɗo ñalaw espace mabɓe ayre hay goto e ɗiɗo avion ngaji militaire uji américain ji ala droit rewte hen. hande kabaruji men ko fate nde ɗo haare wonde hakkude États-Unis Israël e Iran tungnade kadi konguɗi ɗi o ƴefti kanko gardi toon suudu sarɗiyankoɓe to Iran hono biyeteɗo Mohamed Bagar wi wonde oɗo sadio hono kanko Donald Trump omon funti yimɓeɓe omon wiya wonde mo ƴeewa diplomatie omo yiiɗi haaldude e Iran hay sinno gongira e gonga ala kaldigal gongal hakkude Iran e kamɓe États-Unis tungnade ko no haali kono noon e wayno ene anda oɗo sadio hono kanko Donald Trump woni koye neldude yimɓe militaire uji arde heeɓe taw ko yimɓe haɓeteɓe leydi ɗum noon e wiide makko kadi Iran naɓe ene keppinde ngay jiyataɓe américain ji naata e leydi mumen kala américain ji militaire ji natɓe e leydi Iran surtout kadi wondude wallodiroɓe muɗum kamɓe Iran maɓe duppu ɓeɗon yimɓe maɓe mbaɗi mumen jeygol maɓe lebtu kala yimɓe walloɓe États-Unis pour ɗeɗo bonandeji siftindon tan ko kanko Mohamed Bagar o ko kanko woni gardiɗo suudu sarɗiyankoɓe to Iran siftindon hanki kadi ko hollama to Israël hono to Tel Aviv kamɓe sarɗiyankoɓe wonnoɓe toon eɓe goni e débat caggal nde sirene wulli wiya wonde bomboji ne gara yiyama kamɓe fof eɓe corti wonde ɓe naata e gasɗe pour sornade bomboji hare ndenen continue oɗo sadio ko fati diplomatie noon tungnade hande ko Al Jazeera windi hono kamɓe Pakistan eɓe no continue hande wadde dole mabɓe no posiri pour ƴewde kaldigal beela won hakkude kamɓe États-Unis e Iran siftindon tan ko Iran ene wayno heeɓi proposition aji ganduɗa kamɓe américain ji mbaɗi kono ene wayno wi ko ma ƴeftata muɗum pour jabaden wawi wonde fof kamɓe Iran kamɓe ne mbaɗino proposition ngaji mabɓe pour wiide wonde ko kamɓe tan dartinta guerre o soɓe beelama dartingol mabɓe guerre o kadi ko alay saago kamɓe États-Unis e Israël kala toñangueji ɗi mbaɗa e région Moyen-Orient fof natta ɗiɗon toñangueji noon jeeya haareji janata mbara yimɓe hohoɓe to Iran e toon to Palestine e Liban e gueɗe mbaɗ noon ene jeeya kadi proposition ngaji ɗi mbaɗi wiide wonde ndeɗo tufde Hormuz wiide wonde ko kamɓe Iran il faut ko yimɓeɓe paama ko kamɓe jeeyi ndeɗo tufde kadi koye leydi mabɓe jeeya gueɗe ɗe ganduɗa oɗo sadio ni kamɓe Iran eɓe namdi ɗum ene jeeya kadi e koɓe namdi ko kala ko bonna toon to Iran ko guila e kuɓeji ha e yimɓe maaɓe ɓen e kala ko foti yoɓede ko kamɓe États-Unis poti yoɓde ɗum kamɓe États-Unis e Israël ɗum ɗo fof ko proposition ngaji kamɓe Iran aussi ɓe mbaɗi pour dartinde guerre o donc wawi wonde fof noon guerre o oɗo sadio ni
dartaki kadi ko fama tan kambe Israel e États-Unis be continue bombude nokkuji ni ganda to ko usinaji kambe Iran jogi dum don kambe Iran aussi be ben bada la même chose ton to Israel e kadi be continue an neldude bomboji misilaji to leydele gonde ton do moynere ande be tumi wonde ko kanyumen ko menen balla hon États-Unis sibabun bazuji men gonde ton Jazir ko ali on kambe Iran Croix Rouge mem be ko famde fofu gila har nde fuddi kono abbo ujinaji de temeddi na do mayi to Iran sibamon bombardement kambe de leydele di be bada ton to Iran to banque Israel anda kan foti mayi be ton wal gañi be ton dum non ko toujours ko politique mabbe pour soudde wonde hadde journaliste yetta nokkuji nganda en bonnani yimbe ton kono non ton to États-Unis moins ko famde fofu supporter neddo odo sa joni ko tina ko mayi sibabunde kambe Iran bombardement kambe de bada say leydele takkide be to Moyen-Orient tungnade hande men no wonde ambassadeur mo Canada to Nations Unies e kongude wali wi wonde ko do sa joni ala fo yakar wonde ko fate diplomatie no jogori wawti jogade dole mudum pour régler do problème gondo ton to Moyen-Orient tungnade no ali wi d'abord ni wayni ko États-Unis kambe Iran be nati holondirde Iran ni wayni haali ko sakiti ko wi wonde kala ko wete négociation kaldigal tawto kam ko e américain be kalda tan gadi be mbawa dum parce que kala nde be fuddi haldude américain ay sindo halma heba nay no ne wayni yeso wonde soit Amérique soit États-Unis soit Israël kanyum horum nata kam dum non ne wayni kala ko be koli hen États-Unis kay ni so tay jeewam tunna hande ambassadeur ko ali ko so jeewam banque États-Unis ne wayno namdi américain ko buri hewde américain ne wayno jida fu ardibe ton to leydi Iran ko fate surtout gila Khomeini kanko war mo ko ngol ko jida dum non kadi ancien ambassadeur mo Canada o wi kay kanko ancien ambassadeur mo Canada Nations Unies biete do ray o wi wonde ne wayno ko beedi addu cadel fo sipa ko do sa joni sa hetima Donald Trump wala hetima yimbe wonbe law mudum surtout affaires étrangères andra ni hol position ngaji mi jogi donc haw nayki sipa bunde Nations Unies yanti en kanyum horum subi wonde délégué pour wawdo wallude bele kambe Islamabad dum non ton Pakistan bele be continue halluji hakkunde États-Unis e Iran hawnaki dum don ma addu hunde kono non daminaka sibabunde odo sa joni Iran kanyum horum hoolaki hay goto tawde kam ko kaldo États-Unis pour régler le problème to Sénégal e tungnade konguri gardido Confédération africaine de football on jeaton to Afrique Sud biete de Monstep e der konguri di jefti no o be kolli hen wayluji kewdi be mbari ko addi hitan ujunaji de sappo jene wonno ko équipage sappo e jeegom hitan ujunaji sappo jene watta no gasene ko be jefti ko wiide no foti équipage joueur jon be jidi wadde dum ko e kital garoje de wattude no gas jersey équipe dum no gas jersey lead ko jida dum kadi no wayno ko kanko gadiro do Confédération africaine Patrice Mostep o wi kadi no wayno ko be jidi ko waylude kadi o liede dubi di ngal do podo ndiral no fette de battu dum joni dubi nay kadi nder kongude kadi do jefti kanko war mo o won cadel gonno don e wayno ko jonde wada nonde ton cagal de kambe cour d'appel mo kafbe jefti décision wiide wonde ko be gitta titre mo ganda kambe Sénégal be kebdo cagal de be kay Maroc podo ndiral gonno ngal coupe d'Afrique des nations faami hen wonde ko d'abord won Tunisinaji tawno de don jonde fotan jeeten o don kadi ko Tunisinaji kanyum hoore woni ko Confédération tunisienne de football sibabunde dum don en wayno ko maw yillo Maroc maw yillo Sénégal o do sajin haaluji mo ko ciri wonde ko nyaawore de don en wayno nyaawore wadande par erreur ko wonde fo en fada o do sajin non kambe tribunal uji ko fata nyaawde gede part de choftal bal kambe Sénégal be nawi ton appel mabbe fada holko be don décision mi jeftar ko anduno en wayno be don kam jabi hedaade dabbande mabbe kambe Sénégal kadi ne wayno ko mambad nyaawore ko yaaci Jugement international hande journal biete de 20 minutes dum ko France woni o kali ko fati hare wonda kunde kambe Russie e kambe Ukraine ande do hare o do nyalom hande e tungnade no bidir wi ko o do nyalom watti ujunere e temedde nayi capande jeena e tasi nyalom ko ande do hare fuddi hakkunde kambe Russie e Ukraine dum no hare ndekati no wayno wadi maybe no fe donc tungnade be kale mbi wonde ko ciftin tan ko Ukraine kambe Russie be nanno to ko nyande no gas nayi liw février tan ujunaji di no gas di o do nyalom hande samedi den article wita samedi no gas jete lewru mars tan ujunaji no gas jersey wayno ko watti nyalawma ujunere temedde e capande jeena tati biiju nyalawma ko nderande fuddi e odo nyalawma kadi wayno ko kanko Vladimir Zelensky gardido leydi Ukraine o yiyama tonto Arabie Saoudite e tonto Qatar dum non wawi kadi dañje jabundire kewde jabundirde kadi ko wallude dedo leydele sibabu kambe Ukraine technology mo be jogi odo sa jon technology kadi ko fatude dronage dum non kadi wayno ko kanko Vladimir Zelensky o yiyama ton o maaje kadi mo jaba tonto Qatar no fe kadi wayno odo sa jon be ciñindiri jabundire kewde wallude be défense dedo leydele gontonto Moyen-Orient dum non ko sibabu nde hare wonde hakkunde kambe Iran États-Unis e Israël siftindo don ko kanko Vladimir Zelensky kadi ko halno kadi no wayno ko haysindo États-Unis be mbadino labbande kadi wono kambe Ukraine yobe ballubi kadi dronaji di ganda wala sa joni kambe Ukraine be jogi hen karalagal no fewi surtout dronaji samminde dum e kadi surtout dronaji di mbawi neldude tan mbawa detected
khabaruji min États-Unis gider ko entretien mo jomsud vice président mo États-Unis JD Vance mo wadi NBC News tungnade kadi odo entretien ngaldo jodi nder be kali haluji ke kono ko buri teskire haluji reno kanko Vance jomsud vice président mo États-Unis wi wonde sasa kanko jomgal mo ko be mbasa dakondirde e won tobbe won dum non ko sibabunde e be gandi be dakondirande don tobbe dum do ne walli no fewi jabde uddide haluji ko fate bele goto mabbe fofu ne fama goddon hol position mo jogi o haali kadi kedu ganda o do sa sibabunde kanko JD Vance vice président mo États-Unis mo jogi yimbe hewbe wajorobe ton to bido mo kono ko buri hewde so tawi hen saji won tobbe ne ganda en jiburi kanko JD Vance vice président mo États-Unis o marte jomsud mo o namdo wajuji o dabbo ko do siftini wonde ha hitan ujunaji de sappo e ko kanko war mo ko démocrate wonno o do saji on jaban jabade no fewi ko fate est ce que kanko vice président mo États-Unis o mo jogori wonde candidat hitan ujunaji e nogas jerses o wi tan wonde ko woni priorité makko kanko JD Vance o do saji ko jewdi ko fate woteji badde seedi e nder hitan ujunaji de nogas jegom dum non ko woteji subade sardiyankobe siftin don tan e wayne ko kambe républicain je be kula wonde hawnaki mabbe perdu cuuri didi fofu dum non ma fate démocrate dum non kadi so arti en wayne ko hawnaki kanko down chamber agenda makko ko jogor samdi dum non kadi en wayne kanko JD Vance kadi ay jomsud makko kan hoore makko wi o halani wi wonde so tawi NBC News arte makko e hitande ujunnaji de nogas jeedi nden hawnaki mo waw jabar dum so tawi JD Vance en jogor wonde candidat kanko JD Vance kadi e nder lewru décembre kanko hoore makko yino to don télévision o ali wi wonde en tant que woteji hitande ujunnaji de nogas jegom dum non ko subade sardiyankobe didon woteji gasani en wayne kanko hoore makko waw jabade ko fate en obo jogi anni wonde candidat présidentiel hitande ujunnaji burji men États-Unis cakkitoɗen ko fati aéroport uji États-Unis tumnade hande kanko Tom Homan nde namda ko fati est-ce que yimɓe ICE ɗum no yimɓe immigration continue wonde aéroport uji o wi wonde no fawi koye oɗo sa joni holno foti yimɓe liggoronoɓe TSA artuɓe caggal nde Donald Trump kañum hoorumi yamiri wonde eɓe jooɓe hande altini walla janggo o so tawi wonde mabɓe déjà ɓe gartani ala so yimɓe ICE wonnoɓe ɗon ɓe immigration continue wonde toon aéroport walla au moins ƴewde yaltoɓe aéroport uji walla natoɓe aéroport uji ɗum ko konngol makko kanko Tom Homan kardinaɗo ko fati rengol frontiére uji ɗo États-Unis khabaruji men cakkiti ko hande to États-Unis to New Jersey hono kanko Cory Booker ko sénateur jaar ton de New Jersey nder konngudi ɗi o haali ɗum noon taw fotte 6 minutes o wi wonde ko haandu awnaki was wonde candidat pour hitande ujunaji ɗi nogas jeeta candidat présidentiel kanko noon o woni no candidat hitande ujunaji ɗi nogas kadi ko sénateur to Washington tuggi hitande ujunaji ɗi sappo e tati siftindon ɗon kanko kadi mo meeɗi darade kene wona nogas e joyi euro mo haala toon to congrès ɗum noon ko adde républicain ji wadde mandat mumen mo kamɓe démocrate mo ɓe jiiɗa surtout ko fate en Obamacare Seydi Touré golle ma jooɗi peewi ko Allah tan jogii jobdima ɗo tonni meftane men kabaru jammani ɗo en ñaguima joom woni jungo mum nde waɗanten jaam saro sako e windere nde.